ويجب عليه حفظ جميع جوارحه سينقل وني لاول ما قد نقول رين يبدأ شيئا أمن على ود أبوني ngam binda karoje fof mbawa yettade ko ɗon kono hande ka sey won deftere nde jiɗɗa jango walla sey ka jiɗɗo jangude arab aɗa wawi jokkodirde amen on ɗon numéro peñawol on waɗi whatsapp ngan sa ene mbawi jokkodirde hen ayo garen jokkol windande meɗen lahdari nde windan won windan wontude ɗeɗmire ويجب عليه حفظ جميع جوارحه إن ودي مكو رند دندا كالتر مكو ما استطاع فدكو حتى أيوة تر مكو إن ودي مكو رند دم دندا كالتر فدكو حتى هل رينرت دم جنگ مكو كم حتى واز إتودي هنكو مكو جيا وجود واز فيدي هن ند تونج يورين دمgal makko om hattani hen wasde haalde ko moƴƴani wasde fende wasde ñoode yoren koyngal makko omo hattani hen wasde yaade ɗo moƴƴani ɗo fewani yoren reedu makko omo hattani hen wasde nannude hen ko moƴƴani ko laaɓani yoren aywa ko nonne kadi ɗum waɗi wi wayjibi alayhi hifde jamia jawarihihi mastata fodde ko hattani wa an yuhibba lillahi so mi yiɗa kadi yo yiɗir sabone Allah so tawi ha aɗa yiɗa neɗɗo walla aɗa yiɗa hunde ya yiɗir ɗum tan gam Allah wayubghida lahu so tawi ka yeehi ha aɗa aña hunde ya añir ɗum tan gam Allah wa yarda lahu so yeehi ha aɗa weele gam aɗa weele hunde welira ɗum tan gam Allah wa yaghdaba lahu so yeehi ha aɗa tikkir tan gam Allah wa ya'muru bil ma'ruf yimir ko moƴƴe sa yi hunde ɗo ko hunde moƴƴere yimir ɗum yimɓe ɓe wayanha ani munkar sa yi nde ɗo hunde ko hunde bonde haɗ ɗum yimɓe ɓe ko noon wa yahrumu alayhi alkazibu ina harmi e neɗɗo alkazibu fende aywa ina harmi e neɗɗo alghibatu ñoore kazib woni haalde hunde nde ganduɗa kaldirɗa ni wonirano noon ɗum woni aywa kazib woni haalde hunde nde ganduɗa ko kalɗa ko a yenana wonde wona noon woniri aywa ko noonne kadi alghibatu ñoore woni haalde taggal neɗɗo ko ganduɗa sa haalin ɗum yeeso muɗum welatamo wala ɗo mbawi waddude wannamimatu e mbodi kaago woni gonɗa e neɗɗo aɗa haalna ɗum e haaluji goɗɗo ko ganduɗa jomum haalani ɗum taw kalinta ɗum tan ko ngam findinde fitina hakkude mabɓe walla rendinde ɓe wal kibru moni kinare woni wasde jabde haalnede gonga ɗum koye moni kinare jeeya wal ujbi hawtare yaade yitade howru muɗum aywa ɗum kadi ne harmi war riya yeego kañumne ene harmi yeego woni waɗirde hunde nde ganduɗa addanma wadde nde tan sabuni yimɓe ɗene ƴewma ngam yimɓe jiima ɗum addama wadde aywa haɗama batirde koma caméraji daro aywa koma kalanɗa jetteɗa haɗama hokkirde kalis koma yimɓe jiima aɗa hokkirde kono so woni neɗɗo ari suudu maɗa jamma ene ñagoma a wallata ɗum kono so yi noon caméra darima yeehi yangue aɗa wawi batirde ɗon sabuni wiyede aywa kaari ko dokkowo wa sum'ati e nannade manam waɗirde hunde ngam nantude ɗum aywa a hokku ɗum kalis tan sabuni ko yettanma ko aywa a hokkiri hunde addama hokkirde ɗum tan ko ngam jomumen innuma ɗa tawaka ina kaali inde maɗa ganduɗa ma yette ɗum ne kadi ina harmi saɗa waɗira hunde ya waɗira ɗum gam Allah wal hasad e hasdagal woni añande goɗɗo ko Allah waɗani ɗum Allah hokki kaari gandal gañanama ɗum ɗon ko rafi jomum wal bughd e tikkude kañum wona hunde moƴƴere aywa sabu so yimɓe tikkodiri fodde balɗe tati Allah darata golle mabɓe hasad kañumne ko mana hasdagal Allah wi nelaɗo wino ko hasdagal ñamirta moƴƴereje neɗɗo kono jeygol ñamirta leɗɗe ni aywa an kasetiɗo neɗɗo andu ngal ɗon hasidagal ngal kasetɗam mbaɗa kono kaɓoya Allah ni sabu ko Allah waɗinima ndenɗon hunde ete ndenɗon hunde on ɗon nema a yiɗa jomum kasetɗa o jogo ɗum andu ko Allah gonɗa e habde
ete noon ko mbatta ɗo ko maɗam ko an tan tinanta ɗum tikkere ko musata ko walla ko mettata ko fof kayma artata mo kasitɗa on tinanta ɗum hay batte hoore muɗum ete pama kadi haɗan ɗon moƴƴereji ma ɗi ɗi dañanɗa ɗi andu aɗa ɗi cuma hono leɗɗe cumirta e nder jeyngol ni ayo wino ko alhasad yakulu alhasanat kama takulu nnar alhatab aywa wa ru'yatul fadli ru'yatul fadli woni yitade ɓural alal ghayra goɗɗo ana yiide wiide min de min ɓuri kaari en ay leñol amen ɓuri leñol kaari en ayo min ɓuri kaari en ɗum woni yitade hoore muɗum ɗum ne kadi wona hunde moƴƴere wal hamse e ngobde woni haaldirde hunuko lamse hamse woni haaldirde kerɗe manam jiya neɗɗo ñiɗa haalde muɗum tan ŋarɓeta mo gonduɗa o ngam o ƴeewa kaari ko ɓorni walla ko haalata walla ko wayi hen walla lamse e ɓinji ayo ɗum ne ina harmi wal abasa e fejjikinaare wa suhriyati e jalkidde suhriya woni neɗɗo haala jalkinaɗo won sewnude ɗum hirsinde ɗum hakkunde yimɓe walla ko nandi hen wa zina e zinde woni wondude e debbo jananɗo walla debbo wonda e gorko jananɗo to hakku maɓɓe dagaki wan nazar ilal ajnabiyati darde jananinki ayo oɗo debbo daganakima aɗa daara ɗum walla oɗo gorko daganakima an debbo aɗa daaramo ɗum ne kadi ko hunde harmude wattalazzuz bi kalamiha dakmitade e haala mum debbo kaalawo aɗa hetto haala mum aɗa dakmito hen walla ni an debbo gorko kaalawo aɗa hetto haala mum aɗa dakmito hen ko hunde harmude wa aklu amwali nnas e ñamde jawɗele yimɓe be ghayri tibi nafs tawa alda e beelaɗo ɓittal jomumen aɗa ñaama jawɗe yeru o mbaɗine kees moɗon a ƴetti kees o a ñaami ene jomumen belaka wona hunde moƴƴere wal aklu bishafaati aɗa ñamira tefnade woni corruption ayo aɗa foti koyno safreɓe kay hakkude maɓɓe gendarme e policier ji fota yaade ɗo ngam ɓennaɗo ayo jomumen namda ya tottude ɗumen 1000 francs walla 2000 ɗum ne kadi wona hunde moƴƴere aw biddin walla keɓrani diine ya yahete yimɓe aɗa noddito wonde ka diine wadde aɗa noddito wonde ka mahowo jumaji ka hokko sak walla miskineɓe to harmin jeeɗiɗo wa ta'khiru salati an awqata ina harmi kadi ha joni accude waktu ha yawta taw juulade takusan yana mbiya ha ɓooya mi juul ɗum ne kadi wona hunde moƴƴere walla tisbaar tan waktu bawɗen ɗo fof gacca ɗum ha waktu o yawta puɗɗa julde haysa juuli ayo wona hunde moƴƴere saabu Allah haali ɗum e Qur'an والمصلين الذين عن صلاتهم ساهون ولا يحل له صحبة فاسق daganaki ha joni wondude fasiq ay non kaldirden winden mi nyawtude si ande oɗo ko fasiq ko jinowo ko jaraw sangar hada wonde makko wala mujalasatu hoto jodde e makko ay joddugol program place ni hoto joddade tumbude hoto gottido de ay hirde hoto kirde wedde hoto bedde nyalande hoto nyalde li ghayri darura sonake taw ko lor waɗi ay ko yero oɗon ɗannido walla oɗon liggoɗo e place goto walla onon fof putti ɗon ala ko ɓurɗamo ɗon e tawa yaade gaccama ɗon ayo ɗum ko ɗum lor o wi noon wala yatlubu rida al makhluqin hoto ɗaɓɓit ko ene wela tagaɓe ɓe suhtil khaliq taw en tekkina tagɗo ayo ko ganduɗa ɗum ɗa aywa giƴiraɓe ma gari addani ɗumen rewɓe wona hunde moƴƴere hay sinno giƴiraɓe maɓe maɓe belto wonde nodditade wonde a teddiniɓe e rewɓe ɓe gaddanɗaɓe kono kam anda Allah weltaki hen wadde no a weltini giƴiraɓe ma kono noon a tekkini Allah ayo ɗum waɗi o wi wala yarda rida makhluqin hoto ɗaɓɓit weli tagaɓe ɓe suhtil khaliq taw ko cikkinta tam قال الله سبحانه وتعالى والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين Allah ene laala moɗo ɓuri handude kam ɓuri jojjude ne belatoɗaɓe sike ne belata en sike ko on julɓe wa qala alayhi salatu wassalam la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq annabi sallallahu alaihi wasallam yo ɗoftare fof ɗoftare wodanani wonande tagaɗo taw ke taɓɓol gofgol tab aywa yimɓe hay sinno ko hakkunde neɗɗo e joom suudu muɗum walla neɗɗo e joom galle muɗum aywa joom galle
joom suudu ma ina yiɗi moorade greffas walla ina yiɗi moorade mees walla ina yiɗi wadde geɗe goɗɗe ganduɗa ɗum ɗo wona hunde moƴƴere saabune yidde weltinde joom suudu ma tan dokka ɗum ko ina soodi ko ina mordoro mees anda ɗum a weltini joom suudu ma kono noon a tikkini tamɗo aywa wadde noon wona hunde moƴƴere si wona hunde moƴƴere tan hay sinno joom suudu ma yiɗi ɗum andimo wonde nde ɗo hunde wona hunde moƴƴere ete Allah yiɗa ɗum aywa mbasa waɗandemo ɗum ɗum waɗi wi la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq kala fof ko ganduɗa ɗum ɗo ko mbatta ko aɗa andi wonde ko mbatta ɗo ko Allah yiɗa ɗum ko hunde harmude hay sinno joom suudu ma ɗaɓɓitima ɗum walla hay sinno joom galle ma ɗaɓɓitima ɗum ni hata waɗ ɗum aywa ko noon ne kadi no daguiri gorko ni wasde wadde ko noon kadi daguiri debbo wasde wadde saabu debbo si andi an ko gorko ma joom galle ma yimirma ko Allah yiɗa ɗum hata waɗ ɗum hay sinno joom galle ma tikki yo tikku ɓuri kam tikkinde Allah wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukmallahi fihi joni noon ndeɗo oɗo phrase walla oɗo jumla baɗɗo fayida no feewi daganaki neɗɗo nde golloto gollal so wona a andu ñawore ngal ɗon gollal ngal golloɗa holko Allah ñaawi hen aywa saabu dagan haɗa wadde hunde andu tan ha andu hol ñawore Allah e nder ɗon hunde aywa ɗum waɗi haɗama resde andu hol ñawore Allah e desgol haɗama wadde liggade woni liggey andu hol ñawore Allah oɗo liggey haɗama signinde contrat andu hol ñawore Allah oɗo contrat mbatta haɗama kala fof ko aɗa waɗa haɗama wadde ɗum accu ha namda ha ganda hol ñawore Allah e ndeɗo hunde nde mbaɗata aywa ɓaadi neɗɗo aɗa wuurde andu ya namdo ɗum waɗi ma wod biɗo so tawi noon jomum janggani holno andirta way kon joom deftere o ina faami ɗum o wi wa yasalul ulama yo namdo anduɓe so jomum janggani ayo ya namdo sabu Allah wi ko fasalu ahla dhicre in kuntum la ta'lamun neɗɗo so a anda a namdoto aywa neɗɗo a wiyata a anda pat a janggani mbiya kadi a namdotako mayata ka majjuɗo Allah hokkanima janngude sabu jangde wona yimɓe fof mbawi wadde ɗum ɓen janngat ɓe gollo ɓe mbaɗa geɗe goɗɗe kono kam Allah ɗawanima kam wade namdade ɓaade a mumɗani a rafani ala ko heɓma aɗa wawi namdade namdo aywa wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammad kadi o ñemtina ɓen rewoɓe sunna Muhammad o sallllahu alayhi wa sallam ayi kaari ko neɗɗo kaari ko jeyaɗo Allah ko waɗata ko hay sinno ana andi an alna ɗum gandal kono kam kaari ko juulowo juma waɗa feere an mbatta juulede juma aywa kaari ko kaalo ko moƴƴi an waɗa feere mbatta haalde ko moƴƴi kaali ko dokkowo sabune Allah an watta hokkir sabune Allah kaari ko kaalowo ko moƴƴi an wattu haalde ko moƴƴi kaari ko kaɗowo ko bonni an wattu haalde ko bonni ay ɗum woni iqtida bil muttabi'in li sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñemtinde ɓen rewoɓe sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aya mbasa ñemtinde ɗon ɓen ɓe jeyata e réseaux sociaux je hande ko ina ƴetto kaari en janggo ina ndewa kaari en ɓawa janggo ina mbattani ɗum noon ko perte tan jolontoma hen saɗa ñemtina aɗa ƴetta idol ya ƴetta ɓe ganduɗa ɓeɗo ko yimɓe moƴƴuɓe yimɓe anduɓe ɓe ganduɗa ko rewoɓe sunna annabi o sallllahu alayhi wa sallam ayo hata wi kaari hande ɓornima wutiyel paɗgel ceekingel an aɗa ɓornogel no wutiyel paɗgel ceekingel ala ƴeew ɓornotoɗe sewi ko dabba wutta timmuɗo mo ganduɗa ina suura oraji jomum kala ñemtina ɗum e on ɗon moddo ayo ɗum moy wa yaqtadiya bil muttabi'in li sunnati Muhammad sallllahu alayhi wa sallam aywa wi alladhina yadulluna ala ta'atillahi ay sa anda holɓen ɓen goni tindinoɓe ɗoftade Allah wa yahadhiruna min ittiba'i shaytan eɓe ndentina rewde cheytan ay kala fof ɗoɓe ganda ɗum ɗo de ko ngolɗo bolol ko bolol cheytan rento ɗum ñande fof eɓe kaala eɓe mbaajo hoto mbaɗeni hoto mbatteni ɓen goni alladhina yadulluna ala ta'atillahi wina wala yarda li nafsihi hoto wele wonande fittaru makko ma radiyahu lmuflisuna ɗum ko welanoɗum ɓen fellisaɓe aywa pellisaɗo woni neɗɗo garowo janngo yawmal qiyamata ko jogino ko fof e moƴƴere
yoɓire ɗum yimɓe ɓe o toñannoɓe ede ɓenɗo yimɓe ɓe o toñanno kala fof ko jogiɗo bonande juppe e makko o farne jeygol ɓen goni fellisaɓe aywa ɓen allazina da'at a'maruhum fellisaɓe ɓen ɓe ganduɗa gurnameje mumen fof majji boni fi gayri ta'atillah ko allah ɗoftare allah kala fof ɗo jiiɗaɓe ɓene tiktok kala fof ɗo jiiɗaɓe ɓene instagram kala fof ɗo jiiɗa dewal allah kam ala koɓe kaali hen 24 heures sur 24 aywa ɓene téléphone ngaji mabɓe tiktok facebook youtube ete ɓe ƴewata toon ko moƴƴi ɓe mbatta hen ko moƴƴi ko rewde kawol jananɗo walla ko yebde film aji bonɗi walla ko heɗade jewte bonɗe ɗe ganduɗa hay alanaɓe gartam hay gotam e gurnameje mabɓe ɗum ɓen goni ɓe allah wiyata allazina da'at a'maruhum fi gayri ta'atillahi ɓen ɓe ganduɗa gurnameje mumen boni ko alda e ɗoftade allah o wi ɓen noon fa ya hasaratahum ya perte mabɓe o yatula bukaihim woyi juutgol bojji mabɓe kanko joom deftere o wayantuɓe yimo wi perte mabɓe janggo yawmal qiyama saabu ngara yawmal qiyama te ganduɗa yawma la yanfa'u malum wala banun ñalawma ganduɗa hewde ɓiɓɓe ala ko nafata hewde kalis ala ko nafata ko ɓernde lamde wiine ceer golle moƴƴe labɗe ceniɗe ɗende ballatma ete ngara tawa ɗenɗon golle hay hunde hen ala hen ɗum ko perte mawɗe ɗum waɗi joom deftere o wi fa ya hasratahum mi woyi perte maɓɓe o yatuɗo bukaihim mi woyi juutgol bojji maɓɓe yawmal qiyamati ñana darnga ɓen de kam mbiɗa woyi ɗumen mbiɗa waƴa ɗumen o wi noon ko allah woni pewnowo allah woni powowomo e lawol moƴƴol ayo ɓen ko mbaɗi ɗon ko ayo ko allah majjini ɗumen ya duwana allah fewnaɓe an duwaɗa allah tabitinma e lawol ngol gonɗa ngol o wi nasalullaha eɗen ñaago allah an yuwaffiqana nde o hawridinte en littibai sunnati nabiyina e rewde sunna annabi meɗen eɗen ñaago allah sen jii neɗɗo moƴƴo ina waɗa ko moƴƴere ñemtinen ɗum sen jii neɗɗo moƴƴo ina haala ko moƴƴi ñemtinen ɗum sen jii neɗɗo bonɗo ina waɗa ko boni goɗɗitoɗen ɗum mbaajoɗen ɗum gartinen ɗum lawol moƴƴol ngol aywa on noon annabi o kanko woni nabiyina kanko woni annabi men ko kanko jimirɗen wonde yo en daw kanko jimirɗen wonde yo wonde idol meɗen yo won ñemtinorgal meɗen wa shafi'ina kanko woni tefnowo meɗen wa sayyidina kanko woni kohowo meɗen shafi' woni neɗɗo mo ganduɗa jangga e jam janggo jiɗɗa pota nadde jeygol o tefanma kayita nadde jeygol naata aljanna on woni shafi' aywa kanko noon mo tefana yimɓe hewɓe e leñol makko yawmal qiyamata yo allah wadde en e ɓe tefante wa sayyidina e kohowo men aywa sayyidina kohowo men en kaalen ɗum windande men ardede on woni holle on muhammadin sallllahu alayhi wa sallam on woni muhammad sallllahu alayhi wa sallam wadde noon ɗum woni windande meɗen hannde garen joni e raftade mbiyen wayjiba alayhi ina waɗɗi e makko konko kellifaɗo hifzu jamii jawarihihi rende dendagal terɗe makko mastataa wadde ko hattani wa an yuhibba lillahi somo yiɗa yo yiɗir sababuni allah wa yubghida lahu somo aña yo añir sababuni allah wa yarda lahu somo wele yo welir sababuni allah wa yaghdaba lahu somo tik yo tikkir sababuni allah wa ya'muru o yamira bil ma'ruf ko moƴƴi wa yanha o haɗa ani munkari ko boni wa yahrumu ina harmi alayhi e makko konko kelifaɗo alkazibu fende wal ghibatu ñoore wan namimatu mboɗikago wal kibru mawnikinare wal ujbu hawtare wal riya e yeego wa sum'ati nantinade wal hasad hasdaga wal bughd tikkere wa ru'yatul fadl al ghayri yitade ɓural e dow goɗɗo fottude ɓural e dow goɗɗo wal hamz ngobde wal lamz ɓinji wal abasa fijikinare wa sukhriyata jalkidde wa zina zinde wa nadar e darde ilal ajnabiyati fewde jananinki wa talazzuz
إدك متراد بكلامها إحالمك وأكل أموال الناس إنيام جو دير جنند بغير طيب نفس ko alda e belaɗo pittali jomi men wal akl e ñamde bichafa'ati tefnade aw biddin walla kibrani din wa ta'khiru salati nemnude juulu an awqatiha ga waktuji muɗum wala yahillu lahu dagantakum suhbatu fasiqin wondikinade fasiq wala mujalasatuhu dagantakum joddade fasiq li ghairi daruratin ko alda e lor wala yatlub khoto ɗaɓɓi رضا المخلوقين ولي تقاد بسخط الخالق اتقن قال الله النبي سبحانه ومسنار ودن وتعالى يتوى والله الذي ورسوله إن أدمك أحق كم أرججت أن يردوه لنبلنا تودمن إن كانوا مؤمنين سيك بجول وقال عليه الصلاة والسلام والمجمع كسام ونموي لا طاعة دفتار فوف دفتار علنا لمخلوق من تتقاد في معصية الخالق يقف كل تب ولا يحل له دغنتاكم أن يفعل عند قلت فعلا قلل حتى يعلم هاو عند حكم الله فيه ناوار الله قال قلل so anta ويسأل العلماء ونعمد أمدب ويقتدي أن walla ɓe ñemtina bilmuttabina e rewɓe e sunnati muhammadin sunna muhammado sallllahu alayhi wa sallam sallllahu alayhi wa sallam allazina ko ɓen ngoni ɓe ngannduɗa yadulluna aɓe tindina ala taatillahi ɗoftare allah wa yuhadiruna aɓe ndentina min ittibai e rewde alcheitan cheitan wala yarda li nafsihi hoto wele wonande fittani makko ما رديه ɗum ko welano ɗum almuflisuna fil lisab allazina ben da'at yebiɓe da'at majjuɓe a'maruhum gurnameji mumen fi ghayri ta'atillahi ko alda e ɗoftare allah taala tawɗo fa ya hasratuhum mi wayi perte mabɓe wa ya tula bukaihim mi wayi juutgol bojji mabɓe yawmal qiyamati yani yawmal qiyamati ñande daran nas'alullaha eɗen ñaago allah an yuwaffiqana nde o hawridinte en littibae rewde sunnati nabiyina sunna annabi men wa shafi'ina sunna tafnowo men wa sayyidina sunna kohowo men muhammadin sunna muhammad sallllahu alayhi wa sallam allahumma amin hande ɗum woni o windande meɗen ɗum fof ko keɓɗen janngude ɗo ko windande adinde ɗimmire nde fof kalen ɗon ko awwal ma yajibu al mukallafe ko waɗɗe killifaɗo joni noon yo ko ahkami solati wa tahara hankanti mi en naatade e tahara mi en naata e sola mi en naata e geɗe goɗɗe ganduɗa ko hunde waɗɗinde killifaɗo aywa ngam ɗen bindan ɗi jettama sa waɗani abone waɗa abone taw so bindan neɗɗo ngari mbawa yettade men ɗon e ɗon so kadi won deftere jiɗɗa janngude walla won a yiɗi janngude arab aɗa wawi jokkodirta men e on ɗon numéro amen whatsapp kala fof mo waɗani abone yo waɗa abone ngam bindan ɗe jettoma ɗon e ɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh